ay accure nan ya bismillah tagal ko wara conseil ko ya mo mo fof wat ya sabunde mi yanton leggal butal ndiyam sabunde montoro ɓurƴi toon ha laaɓa ya ɓurƴit sanan ya ɓurƴit mbaɗani te kadi cikineji ma en kewi ɗum ɗo sa itan cikine guitta salte gonɗe cikineji on ayi jagga ɗum ɗo mbaɗani pomo ɓurƴi ha ɗum par ce que salte kewre ko ɗo haggata mbaɗani ko ɗon Macky Sall waɗi conseil yo waɗi tare minen komin village min gol min ngala lavabo ɗo e fof lekke de 1 ndiyam ɗam bonani tagui mbimama ndiyam ɗam bonani ndiyam ɗam artat koye ɗaɗi lekki he ma daña laaɓa daña hen baraji par ce que kiɗo lekki ko wayri nan dañi ndiyam gila ndungu sa paari jaga ponto lutta ɗum o sohima assalam a weltanama koni kala mo nato galle o anani kala bawɗo woni ɗon yo sooɗo ha pa hayso woni taalibe yimɓe nani so garti fijo garti cenɗo gacci aynoyde coodɗe ha para fayno yimɓe son paari pompon juuɗe moɗon